Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Laccire Hako to Ravenaye. Bandirabi saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande sappo tati lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe jirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saha muɗum e Nafi Mboup Gawlo pare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗo toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeya ko toon to Agnam Lidouɓe kamne jooɗi ko toon to dawlaji dentuɗi e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeya ko toon to Kobillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeyaɗo toon to Ñaari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayri peinture on jeya ko toon to Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel ceerno Amadou Sow jeeɗo toon to wuro Dekle Fulɓe bandiraɓe wotomo luuta o jamma jubbude e lowdi Patam Lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Pidi TV 20h30 ko nden artiste garano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirande laccire ha ko ƴettata konngol woni Sali Dia 21h45 ko conférence e toɓɓere subane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko fada ko yettoto woni nden hirande laccire haako entrée unique woni ticket gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngaliɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma Patam Lam jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan ɗon ko siifa e kele katen janeji leydi Sénégal joni palen koye jaydeji ɗi aljuma sappo e ɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaji ɗi nogas joyi ko siifa e kelle gadane jaydeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde quotidien le quotidien kam musimen jaynekoɓe ɓe gatti ko jokkodiral hakkude leydi Sénégal kam e leydi France ko yewti e gostodirgol dumbaɓe e cuuɗi dumbirɗi ɗi ɓe kolliti kay wonande oɗo saaha joni Dakar waɗi ko ganduɗa kañum woni suspende kala ko yewiti e ko ganduɗa kañum woni gostodiral dumbaɓe hakkude leydi Sénégal kam e leydi France ɗum ko caggal nde France sali wadde extradé woni tan artirde Madiambal Diagne kam e Doro Gaye hono wiiri ɓe kolliti ɗon omo ganduɗa kañum woni Yacine Fall jagoɗo kalfinaɗo ñawoje ko kañum kay habri on ɗon kabaru ɗum ene tawe e jani nde kono ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e omo ganduɗa kañum woni jagoɗo kalfinaɗo ko yewiti e télécommunication omo ganduɗa kañum woni Aliou Sall ɓe kolliti noon caggal nde Aliou Sall ƴettuno ngal ɗon pellital ene wayno cour suprême kañum kay lelni ngal ɗon kuulal ngal o ƴettuno e leydi ɗum ko caggal nde o waɗi on ɗon arrêté hono no wiiri e jani nde ganduɗa kay kañum woni e jande wiyetede jande quotidien le quotidien jayinde Sud Quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko régulation des médias omo ganduɗa kañum woni Aliou Sall caggal nde o ƴettuno ngal ɗon pellital ene wayno de omo ganduɗa kañum woni cour suprême ene wayno waɗi freiné tutelle o hono no wiiri jande nde ɗum ko caggal nde ɓe no ko yuti haali régulation kam e gonka jaynirɗe nokkuji jaynirɗe ɗe to e nder leydi Sénégal walla ni mbiyen galle jaynirɗi ɗo e nder leydi Sénégal hono no wiiri jayde Sud Quotidien ɓe gartine kadi e Yacine Fall mo ganduɗa kay kañum woni jagoɗo kalfinaɗo ñawoje leydi ndi o holliti noon wonde kay ko caggal nde laamu leydi France sali wadde extradé mo ganduɗa kañum woni Doro Gaye kam e mo ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne no wonitande leydi Sénégal kañum anniyima wadde ko wayi noon hono no wiiri jayde Sud Quotidien ƴeewoyen jayde Les Échos kam musimen jayniyankoɓe noon ɓe garti e on ɗon ganduɗa kay kañum woni formule ko wiwti haali enregistrement woni mise en ko wiwti e ɗin ɗon ganduɗa kañum galleji jaynirɗi tawte ɗo e
nder leydi ndi ɓe kollitide wonande kay on ganda kañum woni cour suprême kañum kay waɗi débouté on ganda kañum woni Aliou Sall jagol kalfinalo ko yowiti e humpito kam e numérique ene tawi jande ko ɗum de kamɓe jande musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e Pape Thiaw keblo kepo gendi jom leydi Sénégal mo ganduɗa kay ko ñalawma janggo jogori ɓayyinde doggol nogas e jeetato ɓe ganduɗa kay kañumen goni jogorɓe subtede ngam wawde hande Sénégal e on ɗon coupe d'Afrique des nations hono no wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni jayde las quotidien jayde les échos ƴeewoyen jayde tribune quotidien kamɓe musidɓe janiyankoɓe ɓe garti ko ala haali extradition woni tan gartirgol ɓe ganduɗa kañum woni e dumbaɓe leydi Sénégal gosodira hakkude muɗum e leydi France ɓe kolliti kay wonande kay on ganduɗa kañum woni affaire Madiambal Diagne gouvernement mo Sonko ko kañum kay waɗi ko ganduɗa kañum woni suspende kala ko yowiti extradition wonande kay gosodiral dumbaɓe hakkude leydi Sénégal kam e leydi France hono no wiiri ɓe kollitino wonde 12 ɓe ganduɗa kay laamu leydi France namdima ɗum leydi Sénégal e oɗo saaha joni ene wayno Sénégal elle koko sali wadde tan o wossodirede walla ni koko sali nawtude ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni dumbaɓe leydi France naɓe tawateɓe ɗo e nder leydi Sénégal hono no wiiri jayde nde ɓe gartini kadi e jayde artine kadi o ganduɗa kañum woni cour suprême caggal nde saleni o ganduɗa kañum woni Aliou Sall jagor kalfinalo o télécommunication ɗum ko caggal nde o arti en on nden ɗon e ɓoole nde o joguino soko wadde régularisé walla ni ko yowti alhaali ɗin ɗon galleji jaynirɗi ɗo e nder leydi ndi hono no wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni jayde turbine quotidien ƴeewoyen jayde las quotidien kañum wurtani ko yowti alhaali omo ganduɗa ko kañum woni Yacine Fall ɓe mbitan nde ko omo ganduɗa kañum woni Dakar kañum kay waɗi opposé waɗi gasta muɗum noon hakkude muɗum e Paris ɗum ko caggal nde omo ganduɗa kañum woni jagoɗo kalfinaɗo ñawoja habri wonande kay laamu leydi Sénégal anniyi abbade e leydi France caggal leydi France holliti kay wonande kay parani taw ngam wadde extradé omo ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne kam e omo ganduɗa kañum woni doro kay hono no wiiri jayde nde so tawi kay France waɗani artirani ɓe ɗo ete leydi he kala ko France namdiɓe ko yowti e dumbaɓe fotɓe nawde toon to leydi France kamɓene ɓe ganni ko hofde juuɗe mabɓe ɓe mbasa tawtude France e ngal ɗon namdal muɗum hono no wiiri jayde nde e jayde nde te arti on ɗon scandale ko yowti ala haali Azer ɓe kolliti kay hunde nde reeɓi ha yettima toon to diaspora to hono no wiiri jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde las quotidien jayde nde ganduɗa kañum woni jayde point acti ko hen arti ɓe mbitan nde ko caggal nde omo ganduɗa kañum woni république des valeurs mo ceerno Alassane Sall ha joni nde ɗaccani hunde nde reeɓi ha yettima toon to diaspora to hono no wiiri kamɓe musidmen jayniyankoɓe ɓe gartini kadi e on ɗon cour suprême mo ganduɗa kay waɗi annulé hono nden ɗon ɗaɓɓani nde ganduɗa kay walla ni on nden ɗon yamiro nde ganduɗa kay jagol kalfinalo ko yewti e humpito waɗi ɗum ɓe gartini kadi kamɓe musidmen jayniyankoɓe hakkude jokkodiral to banggue ñawoji hakkude leydi Sénégal kam e leydi France ɓe kolliti kay wonande Sénégal ne anniyi wadde ko wiyete ko réciprocité ɗum ko caggal nde France anniyi salade artirde Madiambal Diagne kamɓene aɓe anniyi kala ko yewti e nawtugol dumbaɓe ɓe leydi France tawateɓe ɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbasa ɗum nawtude toon hono no wiiri e jayde point acti ƴeewoyen jayde guindirede Le Soleil kamɓe noon ɓe garti koye hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ganniyiɗo wadde ko wiyete ko tournée économique toon to diwan mo Casamance hono no mbiri ɓe mbi hoorejo leydi ndi ene tijja toon ñande nogas ha ñande nogas e joyyi e nduɗo lewru ndu gonɗen hono no wiiri jayde guindirede Le Soleil jayde coftal ɓalli nde jayde Rewmi Sport kamɓe noon ɓe garti koye Pape Thiaw keblo kippo guendiji mo leydi Sénégal mo ganduɗa kay ene anniyi yaltinde doggol fettoɓe ɓe leydi Sénégal ɗum ɗon noon jogori wonde ko ñalawma janggo o hono no wiiri e jayde nde ganduɗa kay ko kañum woni e jayde wiyetede jayde Rewmi quotidien yewoyen jayde nde ganduɗa kay ko kañum woni jayde wiyetede jayde record quotidien kamɓene ɓe garti e on ɗon liste mo ganduɗa kay ko Pape Thiaw keblo kippo guendiji leydi Sénégal ene jogori ɗum ɓayyinde e ñalawma janggo ɓe kolliti noon koyne tolni e nogas e jeetato fettoɓe ko kañumen kay en jogori yahande leydi Sénégal kono de omo ganduɗa kañum woni Assane Diawo oɗo saaha joni ko kulhuli e joga e gonka muɗum beele mo jogori yaade walla o jogoɗani yaade ɗum ɗon ko yesso jogori andoyede bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pini TV ɗum woni komin kam no rubinanade ko sifa yoga e kelle gadan e jandeji leydi Sénégal haali meɗen e rubinde jandeji wonata ko altine sako weeli gueno min mbiyon jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji Pini TV Allah jarama on jarama aljuma on jarama.